أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت واللفي، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامن وجب وتعطفي. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قد، وما اهتدى المعرض عن هذين قد. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام سيد تال. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe bisimilla moɗon ndeɗen janga deftere l'akhdari. deftere windi ɗum ko gorko ne wiya abdourahman al akhdari. abdourahman al akhdari windi deftere nde. kanko abdourahman al akhdari o Allah waɗanimo qabule kala ko windi. kala ko windi Allah waɗi hen barke. o windi nde ɗo deftere tawi ko suka togoso, o juutani balɗe o maayi. o maayiri ko cagatagal makko. deftere nde wonno anniya makko e ɓernde makko ne laaɓi. Allah waɗanimo e mayre barke. ande jange sharqan wa garban. maliknaɓe fof ko kayre fuɗɗorto. ko jangaten koko wiyete fiqhu ko firti fiqhu famde diine Allah. ɗum woni fiqhu, famde diine Allah, ɗum wiyete fiqhu. annabi wi man yuridillahu bihi khayran, kala mo Allah muuya muɗum moƴƴere, yufaqihu, Allah famminan jomum fi diine e diine. kala mo Allah yiɗani moƴƴere o famminte diine. famde diine wiyete fiqhu. kala ko jangunoɗa caggal qur'ana e hadis, fiqhu ɓuri moƴƴude. nde wonno fiqhu o yaltata koye qur'ana o e hadis o. yimɓe woɓɓe ne ngoodi joni, sa wiɓe mbeɗi janga mazhabu malikin, ɓe mbiya ala, minen min cohli koko annabi ko. sa wiɓe mbeɗi janga mazhabu abou hanifata, ɓe mbiya ala, min cohli koko annabi ko. ɗum ko majjere mawde. annabi wurti yimɓe e jangude fiqhu. annabi wi man yuridillahu bihi khayran, kala mo Allah muuya muɗum moƴƴere, yufaqihu, Allah famminan jomum fi diine diine o. nden noon ko annabi wurti yimɓe e jangude fiqhu. so Allah yiɗanima jam tan o watte jangowo fiqhu. sa jangi fiqhu o paama fiqhu o. fiqhu ma jange. so fiqhu jangaka yimɓe paamata ko woni qur'ana, paamata ko woni hadis. fiqhu fecci ko pecce joyi. feccere arwanire nde koko faate ɓernde maɗa, ɗum wiyete al fiqhul akbar. ko faate ɓernde maɗa ɗum wiyete al fiqhul akbar. defte goɗɗe ko ɗum puɗɗorto, ko wayno arisala joni. sa fuɓudditi arisala tan damal gadanal, babu ma ta'taqiduhu, babu ma tanbiqu bihi al alsinatu wa ta'taqiduhu al afidatu wa ta'malu bihi al jawari. ko wonata e ɓernde, ɗum wiyete al fiqhul akbar. ɗum woni feccere arwanire fiqhu. ɗum adoto jangede. janga Allah, sifaji nelaɓe Allah, kala ko faate Allah e nelaɓe muɗum janga ɗum ɗon. ɗum wiyete al fiqhul akbar. so ɗum ɗon yawti, fiqhu arabi e fiqhul ibadati, fiqhu dewe Allah. jangano juulirta, jangano korirta, jangano ittirta asakal, jangano kajjiroyta. so ɗum ɗon yawti, fiqhu arabi wiya fiqhul muamalati, holno gollidirta e yimɓe. so gayni ɗeɗo dame arisala tan, homo rewnata hen, o rewnata hen ko babul buyu wa ma shakalal buyu, jeygu e ko faate jeygu. ibadatu o ko an tan watta ɗum, an tan horata, an tan juulata, an tan askata, an tan hajjoyta. ɗum ko dewal Allah kaɗowal e maɗa. dewal Allah gongal ene woodi haɗata e maɗa, waddete ko e yimɓe woɓɓe. jeygu holno yeeyirte, ganda ko Allah wi e jeygu. luugol hunde, hasde hunde, holno hunde hasirte, anda hunde no hasirte. holno hunde saɗa rende e neɗɗo ngesa, oɗon ndemda, goto e mum fof ene rema, holno waɗirte, holko woni ñawode muɗum, janga ɗum ɗon. ɗum wiyete fiqhul muamalati. holno luwirta suudu sa yiɗi ala suudu, holno sa golli e bitik, a gollidi e neɗɗo, wiye ijaratu. holno gollidirngal, holno ngal wayata. ɗum wiyete fiqhul muamalati. ɗum woni feccere tataɓire e fiqhu.
feccere nayaɓire fiqhu ko fiqhu ma badal mawti sa maayi ndonu ara am neɗɗo o so maayi holno ronirte hankadi nam wawa julde wawa horde o julotako kono noon fiqhu o ene rewe makko ha joni so maayi holno hani ronirede ɗum woni feccere nayaɓire fiqhu feccere joyaɓire fiqhu wiyete ko alkitabul jamiu deftere needi adi windode ɗum ko almami malik sa janngoyimo waɗɗa malik nde o gayni addude hadisaji ɗi fof o rewni hen ko alkitabul jamiu ko woni kitabul jamiu ko wiyete suufiyankagal neɗɗo holno hani waade needi maɗa sa teski joni izziya nde izziya gayni nde o rewni hen ko babun fi jumalin min al faraidi wal adabi o wiya hen awwalum yambagi ala al insani alla yura illa muhassilan dirhaman li ma'ashihi aw hasanatan li ma'adihi neɗɗo hanani yiyede sana taw aɗa faggito mbuɗu moƴƴere maɗa aduna ma walla aɗa faggito moƴƴere maɗa lahara ɗum wiyete fiqhu al adabi neediji ndin needi woni suufiyankagal sa jangi arisala joni ha gayni o adda babul jamiu o adda toon hankadi nam koko woni koyɗol so neɗɗo hoyɗi holno neɗɗo hani waade salminago neɗɗo so salminama holno hani salmitorade ɗum ɗon ɗin ɗon neediji wiyete suufiyankagal adi windude ɗum ko almami maliki ne windi ɗum ɗon nde windoɓe hadis arɓe caggal almami malik boukhari e muslim e abou daouda e tirmisi e nasai ibnu maja ɓe fof ɓe ñemtini almami malik fof deftere maɓɓe so gasi ɓe dewna hen kitabul jami almami maliki nde windi deftere mum kitabul jami nde o sakkitori ko hadis inɗe nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam annabi wiya ana muhammadun wa ana ahmadun wa ana alhashiru alladi yuhsharu nnasu ala qadami wa ana almahi alladi yamhu llahu biya alkufra wa ana alaibu la nabiya badi oɗo hadis sakkiti deftere mo waɗɗamani inɗe annabi ɗeɗo gueɗe belata suufiyankoɓe asma'u sayidina muhammadin mi'atani wa wahidun joom dalailul hayrat wi ko temeɗɗiɗi e go'o mami malik haɗni koye joyɗe annabi haali ɗe joom dalailul hayrati rewi ene asa ha inɗe ɗe ɓe gontoye temeɗɗiɗi e go'o bamarankoɓe jelorto ko asma seydina mouhammadou wala ali mouhammadou mi'atani wa wahidu bamarankoɓe kon jelorto ko ɗum noon wiyete fiqhul adabi neediji ɗum welata suufiyankoɓe ɗum ɗon woni suufiyankagal boukhari nde windi deftere mum ha gasi nde o wortinoyta deftere nde hadis takkitiɗo e boukhari ko kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rrahmani saqilatani fil misani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ɗum ɗo boukhari jofniri deftere muɗum innugol allah ɗum woni suufiyankagal nden noon fiɓu fecci ko pecce joyi fiɓul ɓuluɓi fiɓu patuɗo e ɓerɗe on ɗon mbiyete al fiqhul akbar fiqhu mawɗo o so on ɗon rewi fiqhul ibadati rewa hen fiqhu dewal allah ganda no juulirta ganda no koorirta ganda no kajjirta ganda no ittirta asakal so on ɗon iwi ɗon fiqhul muamalati fiqhu gollidal holno gollidirta e yimɓe holno coodirta holno jeeyirta holno kasirta holno ndemirta ɗum ɗon jange so ɗum ɗon gasi fiqhul mawarisi ara sa maayi holno donirteɗa so neɗɗo o maayi ndonu holno ronirte so ɗum ɗon fof gasi fiqhul adabi ara neediji woni suufiyankagal ara ewo bisimillahi eɗen puɗɗo lahdari bisimillahi o wimi fuɗɗorima inde allah arrahmani joom yurmede huɓtidindaga aduna arrahmani joom arrahimi joom yurmede heerinde to lahara wa sallllahu yalla ɓeydu yurmede ala seyyidina e hoorejo meɗen muhammadin biyeteɗo muhammad wa alihi e koreji makko wa sahbihi e sahabaɓe makko wa sallama allah hisnamo alhamdulillahi dendengal jettoje godani allah rabbi jeyɗo al alamina binde ɗe binde woni kala ko wona allah ko allah jeyi ɗum wassalatu julɗele wassalamu e kisal ala seyyidina yo wone hoorejo meɗen muhammadin biyeteɗo muhammadu khatami timmode annabiyina annabaɓe kanko timmini annabaɓe ɓe fof wa imami hoorejo almursalina nelaɓe ɓe fof kanko woni hoorejo awwalu ma yajibu arwande ko ene waɗɗi alal mukallafi e kellifaɗo adi waɗɗade e neɗɗo tashihu imanihi ko yo sellin limanagal makko taw ɗum woni fiqhul akbar o arwande kone waɗɗi e maɗa ko yo taw limanagal maɗa ene selli summa refti ma'rifatu ma o anda ɗum yuslihu bihi ko omo moƴƴinira ɗum farda aynihi farillaji toɗɗiɗi mo ganda farillaji toɗɗiɗima ɗi fiqhul ibadati ke ahkami salati ko wayno ñawoje juulu wa salati waɗɗa harati e laaɓal wa siyami e koarka o haɗni ɗon fiqhul ibadati o wa yajibu alayhi ene waɗɗi e makko an yuhafisa yo toppito yo reen ala hududillahi keeri allah wa yaqifa o daaƴo o daro inda amrihi to allah yamirimo ɗo kala ko allah yamirimo o waɗa wa nahyihi kala ko allah haɗimo o acca wa nahyihi e kaɗe allah
wa yatuba ila Allah wa tuba fewde jomiraɗo subhanahu mo senare wodani qabla ko adi an yaskhadande Allah tikkata alayhi e dow makko ene waɗɗi neɗɗo yo tuubu rutto e Allah ko adinde Allah tikkanta neɗɗo shuruɗu tawbati sharɗiji tubabuya ko geɗe tati geɗel hen gotel koko maadi wiyete geɗel hen ɗiɗaɓel ngel ko haalu wiyete geɗel tataɓel ngel wiyete ko mustaqbal ɗeɗo geɗe tati so tawama e tubabuya o wiya tawbatan nasuhan Allah nde wi yimɓe yo tuubu nde o wiyani tuube tan o deƴƴi ala o wi ko tuubu ilallahi tawbatan nasuhan tubabuya laaɓɗo holno tubabuya laaɓɗo heɓorto geɗe tati tawe hen geɗel gadanel ngel annadamu ko nimsidde ala ma fata kala ko yawtuno ɗum ɗon woni maadi o a nimsiddi kala ko yawtuno ɗum ɗon ma ara geɗel ɗiɗaɓel ngel wanniyatu o anni o Allah yauda o ruttotako ila zambine bakkat fima baqiya dendengal ko heddi min umuri he gurdam makko ɗum woni mustaqbalu o kala ko aroyta mi wonta wadde mi nimsiti ko yawtuno ko aroyta ko mi wonta wadde ɗum wiyete mustaqbalu o wa an yatrukal ma'siyata o ofta gofol ngol fi sa'atiha e sa'amum in kana so latima mutalabbisan biha omo jiɓodira gofol ngol nde o waɗanno gofol nde ko ndeno accata nde o jogino dolo omo yarande ko ndeno accata nde o jogino jawdi janandi ndi ko ndeno accata nde o jogino ngese janamba ba ko ndeno accata nde o wonno hen nde ɗono accata ɗum woni haalu o ɗiɗo tati so tawama e tubabuya tan ko tawba tan nasuhan so gotel manki hen wona tawba tan nasuhan ma maadi o ara annadamu ala ma fati ma mustaqbal o ara anniyatu alla yauda ila zambin fima baqiya min umrihi ma haal o ara an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha ɗiɗo tati so tawama e tubabuya ko on tuuboye woni jaɓeteɗo kono o tuubi o nimsitani Allah jaɓata o tuubi omo annoyi waɗoyde Allah jaɓata o tuubi omo e nder hen Allah jaɓata on paami wa shuruɗu tawbati sharɗiji tubabuya annadamu ko nimsita ala ma fata kala ko yawtuno wanniyatu o anni o Allah yauda o ruttota ko ila zambine bakkat fima baqiya dendengal ko heddi min umurihi e gurdam makko battowel tatingel wa an yatrukal ma'siyata o appa gofol Allah o acca gofol Allah fi sa'atiha e sa'amum in kana so latima mutalabbisan biha omo jillodira e gofol ngol wala yahillu lahu daganta ko neɗɗo an yuakhira tawbata nde o leltinta tubande Allah ɗum dagotako o wiyata mami tuuboy woto waɗ noon andane mayde arata wala yaqula woto wi hatta yahdiyani llahu ha Allah fewnani woto wi ala mbiɗon ko Allah fewnata neɗɗo kala nde o fewnimi mami few fa innahu biyowo noon o min alamati shaqai koye mande malkisiya wal khislani e wembere wa ɗamsil basirati e momtede jiiɗe ɓerɗe biyowo mi fewata sana Allah fewnimi ko bembaɗo ko malkisaɗo jiiɗe ɓerde makko koko melsita te ko haali koko fenade o wi ko kanko fewata sana Allah fewnamo so weeti o jooɗota ko nder galle makko o wiya ma Allah ñamminam ala so weeti o dawano golloya ko anma jooɗade nder galle ma mbiyama Allah ñammina so weeti a dawan kucca bitik ma golloya ko noon kadi jiilortoɗa dewe Allah ɗe a jooɗota ko mbiyama Allah fewnam ma Allah fewnamo ko fenade so weeti a huccan ngesa maɗa so weeti a huccan bitik maɗa so weeti a huccan e nayi maɗa a golloyan a yiiloyto no jiiloroytoɗa nayi maɗa ni no jiiloroytoɗa kaalis ni dewal Allah ne ko noon yiilorte wala yaqula woto wi hatta yahdiyani llahu ha Allah fewnani fa innahu biyowo noon o min alamati jeeya koye mande ashagai malkisede wal khislani e wembere wa ɗamsil basirati e momtede jiiɗe ɓerɗe bismillahi en puɗɗorima inde Allah arrahmani joom yurmede huɓtidindega aduna arrahimi joom yurmede heerinde to lahara wa sallallahu yalla ɓeydu yurmede ala sayyidina e hoorejo meɗen muhammadin biyeteɗo muhammadu wa alihi e koreji makko o sahbihi e sahabaɓe makko wa sallama yalla hisnuɓe alhamdu dendegal jettoje lillahi godani Allah rabbil alamina tabɗo binde ɗe foof wassalatu julɗele wassalamu e kisal ala sayyidina yo wone hoorejo meɗen muhammadin biyeteɗo muhammadu khatimi mo ganduɗa ko timmode annabiyina annabaɓe wa imami mo ganduɗa ko hoorejo almursalina nelaɓe awwalu ma arwande ɗum yajibu ko ene waɗɗo alal mukallafi dow kellifaɗo tashihu imanihi ko sellinde limanagal makko taw yo limanagal makko sellu
ɗum yete figol akbar summa marifatu ma refti o anda nden hunde yuslihu bihi ko omo moƴƴinira ɗum farda aynihi farillaji toɗɗiɗi mo ɗi o anda ɗum ɗon ke ahkami salati ko wayno ñawoje juulu waɗɗa harati e laaɓal wo siyami e korka wa yajibu alayhi ene waɗɗimo an yuhafisa nde o toppitto o reena ala hududillahi keeri Allah wa yaqifa o daro inda amrihi to yamirore Allah wa nahyihi e kade Allah kala ko Allah yamirimo o waɗa kala ko Allah haɗimo o acca ɗum woni yaqifa o ɗum woni o daƴima yamirore Allah o daƴima e kade Allah wa yatuba ila Allah o tuuba fewde e jomiraɗo subhanahu mo senare wodani qabla ko adi an yasqaɗande jomiraɗo tikkata alayhi e dow makko wa shuruɗu tawbati sharɗiɗi tubabuya annadamu ko nimsidde ala ma fata kala ko ɓennuno kala ko fatino wanniyatu o anni o allah yauda o ruttotako ila zambin fewde e bakkat fima baqiya ko heddi min umrihi e gurdam makko wa an yatruka almasiyata yo oppu gofol allah fi saati hay saamu in kana so latima mutalabbisan bi hawmo jillodire e gofol ngol wala yahillu lahu dagantako mo an yuakhira nde o leltinta a tawbata tubabuya wala yaqula woto wi hatta yahdiyallahu ha allah fewnami man few فإنه ويد نونده من علامة جاكو مال الشقاء مالكسية والخزلان ومبره وتمثيل بصيرة ممتاز جيد برد دين نفتولي